jamhuriya mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jo sar en garti hannde e oɗo ñalawma aset hawri ko sappo e ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to États-Unis ma yaade toon to Washington hono kamɓe laamu ngu ene surtout département affaires étrangères ɓe mbawi laɓɓinde oɗo saaha joni hono kanko Pulaar Garcia holto woni toon to e El Salvador. habaruji men international ma en jaa toon to Gaza nono kamɓe Israel naɓe ɓen continue bombardement maɓɓe ma en ƴeew kadi holko kamɓe Hamas koɓe kaali hen e surtout en tawde ɓe jeeyi hannde toon to Égypte. habaruji men international mana en toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko mo ɗamina ma o yetto toon to Abidjan ñande sappo e joyi lewru avril ɗum noon ko noddago de kanko Alassane Ouattara nde holfina yo waw jokkodirde Ousmane Sonko pour réglude crise politique gonɗo toon to Sénégal. ma en cakkitoro toon to Mauritanie ƴeewen kadi hol battante caggal nde laamu Mauritanie ƴefti peeje yaltinde yimɓe hewɓe immigré ji wonnoɓe toon taw ko jeeyaɓe leyɗele safrimen hol battande économique di won Nouakchott. ko ɗum woni titre uji men ɓurde mawnude oɗo journal ma en jañi on joni sifti ɗon tan hannde ko aset sappo e ɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi gonɗen joni koye 9h toon to New York Los Angeles woni ko 6h kikiɗe Abidjan ya gonɗen joni ko 1h du matin Joul gonɗen ko 1h du matin toon to Algéria jettima 2h du matin e ɗum noon toon to Paris woni 3h du matin. habaruji moon e ɗemgal Pulaar ma ngar joni gonɗen joni koye 9h toon to New York Los Angeles woni ko 6h kikiɗe Abidjan ya gonɗen joni ko 1h du matin Joul gonɗen ko 1h du matin toon to Algéria jettima 2h du matin e ɗum noon toon to Paris woni 3h du matin. habaruji moon e ɗemgal Pulaar ma ngar joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon no mbinoɗo habaruji men ni kodɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon e tumnani hannde ko winda e journal biyeteɗo Le Guardian kono kamɓe représentant ji gouvernement Donald Trump surtout ministére de la justice e konngol makko kanko biyeteɗo Kozak ene wayno ɓe mbindi lettre goto faade juge biyeteɗo Pulaar ɗum toon to gonɗo toon to Washington e caggal nde oɗon juge no wayno ko ñande aljuma nde kañum hoore mum wontino dugoji gonɗi hakkude muɗum kanko kañum e avocat mo laamu nelduno toon pour jabade holko fati en situation makko kanko oɗo nangganoɗo toon to Maryland biyeteɗo Pulaar Avril Garcia nawaɗo toon to El Salvador. kanko juge wayno ko caggal nde ñalawma o gasi caggal nde kamɓe oɗon avocat fof wonki jabade wiide honde holto oɗo woni oɗo saaha joni holko woni situation kanko juge o ɗaɓɓino ko yaaci wonde ko kamɓe laamu ngu yoɓe mbatta feere fof ɓe kalanamo holto oɗo Garcia woni e hol peeje kadi ɓe ƴefti ko fati artirde mo États-Unis tawde cour suprême mo États-Unis yamiri noon il faut ko artire kono e nder jawgol makko kanko Michael G Kozak ɗum noon ne wayno ko biɗo hoore mum kañum hoore mum jeeya koye yimɓe ardiɓe toon de bureau officiel toon to département affaires étrangères ɗum noon ko bureau maɓɓe gonɗo toon to western hémisphére affaire o wi wonde koyene wayno ko tumnade kadi ko consulat maɓɓe walla ko ambassade maɓɓe haali ene wayno ko kanko Pulaar Garcia oɗo saaha joni o woni ko toon koye jimandi laamu El Salvador ɓe kalani holko woni hol peeje ɓe ƴefti oɗo saaha joni pour artidemo ɗo e Amérique donc siftindemo tan ko kanko oɗo nanga toon ko ñande sappo e joyi lewru mars nawda yimɓe hewɓe toon to El Salvador donc ene wayno ko kanko Pulaar Garcia ene wayno koye ɓeeɗo no nawduno kono noon caggal muɗum ene wayno ko laamu ngu tawino wonde ko nanggugol makko e nawedemo toon kadi ko erreur wonno ɗum noon ko caggal nde kadi avocat ji makko e yimɓe kadi famille makko nde poti plainte wonde ko nanggama taw wona e nanggugol ɗoftingol constitution mo États-Unis. kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jowol Sare. habaruji men international giɗoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon ko habar mo welani ene woni won Sénégal naaji goto ene wara toon to Sao Paulo ɗum ɗum ko toon to Brésil tugnade habaruji jaltutoon ene wayno ko kanko baraɗo ene wayno wallodirano koye neɗɗo jeeyowo marchandise muɗum pour taw onon saaha ene waddano kañum hoore mum policier e ɗiɗon policier ji noon ko haɗɓe ɓeɗon yeeyoɓe ɗiɗon nokkuji ɗum noon waɗi ko ñande aljuma hanki toon to Sao Paulo tunnade ko police ko haali kanko baraɗo biyeteɗo Gangi Mbaye ko ene wayno ko ɗon ɗo wallatno ɓe police waddanoɓe ko kanko hoore makko ɗon no fella e waɗa e ambulance kono ene wayno ko caggal muɗum ko toon to hôpital o maayi sibabude ndeɗon gañande ɗum noon ɗum ɗon fof kadi ko hunde kadi wande kadi ko hitande caggal nde neɗɗo goɗɗo warano toon biyeteɗo Talla Mbaye
may ko sibabude intervention police bannoɗo toon tugguinde ene wayno ko kamɓe wonɓe toon ɓe en surtout en africain gon toon eɓen continue wulditade wonde ko violence kuccinaɗe e maɓɓe kamɓe étranger ji wonɓe toon immigré ji wonɓe toon to Brésil ɗum noon e nder konngol walla e nder ɓataake mo windi kanko ministre des affaires étrangères mo Sénégal Yacine Fall o wi wonde ko sunare mawdo jogui kadi e mettere mawde caggal mayde goto e yimɓe citoyen ji Sénégal biyeteɗo Ngenga Mbaye canguiɗo toon to Sao Paulo ɗum noon e wayno o wi wonde ko o wi e inde de laamu Sénégal komo yettina duwoji makko ɓurɗo yurminade e famille oɗo mayɗo e communauté Sénégal wonɓe toon to Brésil kala Sénégal naɓe wonɓe diaspora kanko Yacine Fall noon ministre des affaires étrangères o wi wonde komaɓe mbadde peeji fof mbawɗo wonde jokkodirde par voie diplomatique pour beele enquête o ne waɗe ko fate e ndeɗo mayde altine ɓawo janggo 14 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi hono kanko chroniqueur biyeteɗo Abdou Nguer omo convoca toon section mbiyata recherche ɗum noon ko babude won haaluji ɗi waali kanko hoore makko e patuɗe e sankare oɗo gardinoɗo conseil constitutionnel biyeteɗo Mamadou Badji Camara donc ene wayno ko haaluji ɗi noon ko ɗum woni koɓe jiiɗi namdademo kanko oɗo Abdou Nguer kanko noon ko neɗɗo bindannoɗo no fewi ko fate médias sociaux ji et surtout kadi médias sociaux gol biyetede 2S média toon to Sénégal hande cakkitoɗen ko surtout ko siftinde hono CEDEAO ene wayno oɗo sa joni ne li kanko Alassane Ouattara gardiɗo leydi Côte d'Ivoire haalde hono Ousmane Sonko surtout ko fati crise politique gonɗo toon to Sénégal andaka taw holko woni sababu ko Ousmane Sonko haaldete ko fati crise politique gonɗo toon to Sénégal o liide Bassirou Diomaye Faye donc ene wayno ko ñande 15 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi kanko Ousmane Sonko o ɗaminama ma o yaa toon to Côte d'Ivoire fottude Alassane Ouattara nelaɗo taw ko CEDEAO neli ɗum ko fate réglude probléme uji politique toon to Sénégal toon to Côte d'Ivoire hande ne wayno ko crise politique aussi nan toon ne wayno ko oɗo sa andaka taw hol jogorɓe wonde candidat ji kanko Alassane Ouattara ene tuuma wonde mo yiiɗi wonde kanko hoore makko candidat présidentiel pour ƴeftude mandat makko tataɓo ɗum noon ene wayno ko hay sinno woni yimɓe hewɓe nana ngulla mbi wonde ko hankkadi o nayi o wawa o ala droit wadde ɗum ala ko haali taw ko anda tan kanko ancien président Laurent Gbagbo continue hande wiide wonde kañum hoore mum koko jogori wonde candidat hay sinno duuɓi mo jettima jeeɗiɗi e kadi kañum hoore mum ko gondanonoɗo kañum woni duuɓi nogas babude crise bannoɗo toon e toral hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ha hitande ujunnaji sappo e goho hay sinno ko pour cour pénal international winomo kanko hoore makko ene wayno toñani ɗum waɗi mo artude toon to Côte d'Ivoire kono ene wayno ko tawde Alassane Ouattara kañum laamiɗo leydi Côte d'Ivoire o allananimo amnesty ene wayno ko kanko hoore makko oɗo saha joni e loi Côte d'Ivoire o wawa wonde candidat ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Laurent Gbagbo ancien président ene wayno oɗo saha joni o yaltini parti makko kala ko fate commission électorale gonɗo toon to Côte d'Ivoire o wi wonde ko commission électorale o ene wayno ko goomu laaƴowo ɗum woni donc o wawa jabde parti makko no woni hen kanko hoore makko wi wonde ko weltini oɗo saha joni hono parti goɗɗo biyeteɗo PDCI mo ganduɗa parti ɓurɗo wonde parti lundu toon to Côte d'Ivoire kañum hoore mum nde sali kañum hoore mum liggodirde commission électorale toon to Côte d'Ivoire siftinde on tan hono toon to Côte d'Ivoire hono oɗo parti PDCI kañum hoore mum ne jogui caɗele pour andude hol gononowo ɗum candidat sibabunde ɗamininoɗe no wona candidat gardiɗo oɗon parti hono kanko biyeteɗo Tidiane Thiam ene wayno ko ɓuuri hewde yimɓe jeeyaɓe oɗon parti jaɓani o wona candidat taw kono noon ene wayno ko ñande nogas e nayyi lewru avril onan ñande ɗamina kamɓe oɗo parti moɓe ƴeewa hol jogorɗo wonde candidat kanko Tidiane Thiam ɓe gullitino aɗan ɓe wi wonde ko jogui nationalité française o ari kanko e télévision o wi wonde ene wayno ko pi kala nationalité française mo joguino caggal mum won wiyoɓe oɗo saha joni si babude yettode makko nde kanko hoore makko hawnayi ko Sénégal naji walla ko neɗɗo jeeyaɗo diwan to fulɓe goni ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa en waɗino kadi e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ande Alassane Ouattara kañum hoore mum wiyete wona Côte d'Ivoire naji ɗum noon ko caɗele politique gonɗo oɗo saha joni toon to Côte d'Ivoire toon to Oman hono kamɓe délégation mo Iran e délégation mo Amérique ɓe mbawino fottude toon hay sinno ɓe gondani e suudu woturu hono kanko délégation Amérique taw ardi ɗum ko hono envoyé nelaɗo mo kanko Donald Trump mo neldi biyeteɗo Witkoff wawino kadi wossodirde haaluji e premier ministre mo Iran Abbas Araghchi non ko kañum woni ministre des affaires étrangères mo Iran
ɗum noon jotodiral ngal waɗi ko toon hannde to Oman tugnade hannde habaruji gomiɗo toon kamɓe délégation ngaji ɗiɗi fof goto maɓɓe ko suudu banggue muɗum kono noon e wayno ko kamɓe ɗiɗi fof en woni ko hakkude maɓɓe ko téléji e gueɗe banno eɓe jidira taw ko taw ɓe gondani nokku goto kono en woni ko caggal nde batungu gasi nde kamɓe fof ɓe potti kadi bowol ɗum noon kadi e wondude ministre des affaires étrangères mo Oman caggal mum ɓe mbawi kadi haalde journaliste uji e wiide mabɓe kadi ngalɗo kaldigal bangal hannde waɗi fayida no fewi kadi ne wayno ko wonko nanodira hen e won kadi ko ɗaminama nanodira hen ene wayno ɓe dokkodiri rendez-vous kadi maɓe gattu ɗo e yontere ko ñande 19 lewru nduɗo avril ɓe potta toon kadi ɗum noon kadi nden kadi maɓe continue haaluji maɓɓe ɗi donc e tugnade ha hannde ko fama tan hono kamɓe États-Unis ɓe continue hannde wiide yidde wonde ko Iran yo waw yaltude programme muɗum nucléaire mo jogui o e kadi ene wayno ko haysinde o yaltani uffani fo ha laaɓi kam yo ustu programme muɗum nucléaire e wiide makko kanko Donald Trump omo yiiɗi Iran wona leydi ndi ganduɗa weltidi wona leydi bewdi wona leydi wandi ko yiiɗi foof kono noon fotani jogade kala ko fate armement nucléaire e wiide makko kadi ene wayno ko rokkino Iran ken wona lewru so tawi haaluji ɗi jaaɓi ɗum noon ko Iran jogui chance so tawi haaluji ɗi kanko jaɓani kanko Iran ɓe jaɓani haaldede ene wayno ko Iran hawnaki maɓe dañ ma bombuji jande muɗum e wiide makko noon so tawi wonti bombuji ne jaaha so wonti han kadi intervention militaire ene wayno ko Israël ko kañum ko haɗi ɗum yande Iran oɗo saaha joni kono Israël ko kañum woni toppitoɗo ko fate bombardement ji toon to Iran andaka holno ɗum kaɗo haala jogori fade kono ko way woni fo ene wayno ɗum ɗo ko gueɗe jogoɗe addude gueɗe caɗele international toon to région Moyen-Orient tawde ne anda oɗo saaha joni Iran kañum hoore min jogui support mawɗo ummade toon to Chine e ummade toon to Russie e kadi ene wayno ko kamɓe Iran oɗo saaha joni ɓe mbi eɓe jogui doole actuellement ɗo ɓe mbawi haɓirde Israël haysinde wonde ko États-Unis kañum hoore mum ko kañum woni joguiɗo doole gonɗo caggal Israël toon to Palestine e tunnade kadi hande habaruji gummiɗi toon to Al Jazeera hono kamɓe Israël ene wayno ɓe continue ñalawma he bombude toon to Gaza ɗum noon surtout ko nokkuji hôpital uji gonɗi toon surtout to wuuro hôpital biyeteɗo Al Ali hospital gonɗo toon to banggue rewo Gaza e bombardi ngoɗo hôpital kadi ko taw ko kamɓe docteur ɓe continue ƴewde rendinde gañiɓe walla safrude ɗumen ɓe mbi wonde kadi ne wayno ko oɗon attaque kadi kam ɗiɗon bombardement ari ko caggal nde kamɓe Israël ɓe mbawino neldude kayitaji bi wiide wonde ko kala yimɓe wonɓe toon to nokku wuuro wongo wiyetego Nasiriyat ko nokku mo ganduɗa en taw ko réfugié ji goni toon ko kan réfugié ji ene wayno ko kamɓe oɗon kan réfugié kadi woni ko banggue worgo Khan Yunus e caggal nde kadi kamɓe Israël nde ɓe mbi ɓe mbawi hebde ɓe mbawi yandinde missilaji tati gummiɗi toon to banggue Gaza Strip ko wawi wonde fo ene wayno ko ɓen continue bombardement ji mabɓe tumnade hande ministére toppitiri ko fate cellal toon to Gaza ɓe mbi wonde oɗo saaha joni mayɓe Palestine naɓe caggal ko guerre fuɗɗi ko yettima 50,000 neɗɗo ko jiiɗa ɗum ɗon ene wayno ko délégation Hamas yettima toon to Caire hande ɗum noon toon to Égypte pour kadi continue wawde haalde ko fate ne cessez-le-feu nde dañira toon to Gaza oɗon délégation ɗeɗon peeje noon ko kamɓe Égypte kadi continue yidde wonde kadi ko haalluji gummita pour beele guerre o kadi nde darto toon to Gaza siftinde on tan ko dartugol guerre o nanodiranoma ñande 19 lewru février kono ne wayno ko caggal muɗum sibabude e wiide Israël Hamas ɗoftaki kuuɗe ɗoftaki toɓɓe baɗanoɗe hen ɗe ene wayno ko kamɓe Israël ɓe continue bombardement ji mabɓe ha oɗo saaha joni nde gonɗen toon to Israël kadi e ñalawma yiyama wonde ko seppuji mawɗi ne mbaɗi toon to Tel Aviv ɗum noon e ɗiɗon seppuji kadi ene wayno ko kamɓe Israël naɓe goni koye kamɓe Israël naɓe sappoɓe kadi ene wayno koɓe kuccini ɗum koye laamu kanko Benjamin Netanyahu pour wiide wonde ko yimɓe Hamas naɓe yimɓe ɓe nangunoɓe gila ñande 7 lewru octobre hitande ujunnaji 2023 e ɓeɗon poten kadi artirede ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe wole mabɓe sappoɓe koko laamu makko kanko Benjamin Netanyahu ɗum ɗon wona hunde nde waɗi ko wiyete priorité habaruji men international toon to Gabon e tugnade ko radio France international haali e journal African News ko kaali ɗo Gabon naɓe ne wayno ɓe jalti samedi hande 12 lewru avril hitande ujunnaji 2025 suɓade hol gardotoɗo leydi Gabon toon e nder
caggal ko abutoy duuɓi ɗiɗi caggal de élection ngaji bannoɗi toon artiri hono kanko Ali Bokum e laamu e caggal nde ɗiɗon élection ngaji kay banno caɗele ha caggal muɗum hono kanko gardiɗo leydi ndi gardiɗo ko mbiyata transition oɗo saha joni hono Brice Clotaire o liggi ngema nde o ƴeftiti laamu o yandini hono Ali Bongo ɗum noon e wayno oɗo ñalawma hannde ken won temedde jeenayyi e nogas ujunere électeur uji kañumen koye min jeehi pour suɓade hakkude ɓeɗo yimɓe jeetoto taw ko candidat ji ɓeɗo yimɓe jeetoto noon debbo goto jeeyani e kanko kadi yimɓe jeeɗiɗo worɓe taw kanko gardiɗo transition kono Brice Clotaire o liggi ngema omo jeeya hen ɗum noon e tugnade kabaruji gommiɗi toon hande ko radio France reporté caggal nde woni 6 heures kikiɗe toon taux de participation ne kamɓe gabonnaɓe wonti yettima 87%. ɓe tugnade hande ko reportage on e wayno ko ɓuuri wadde fayida surtout henno ko participation towɗo mo kamɓe gaboneji ɓe mbaɗi wiyete ken wona 87% yimɓe ngari vodde e kadi ko ɓuuri teskede hen kadi ko ala caɗele baɗɗe ha kanite wiye wonde ko haaɗi woteji ɗi jaarori yeeso ɗum noon woteji ɗi kadi ko siftinɗon tan ko woteji kamɓe gouvernement transition ɓe ɗaɓɓinini ɗum pour wiide wonde ko yamira tan walla campagne jamiraɗo yo waɗ ko waɗi tan koye balɗe sappo e tati ɗum noon ɓe mbi wonde ko woni oɗo saha joni hono kamɓe gabonnaɓe hawnaki ɓe ɗaɓɓini so tawi ɓe ƴeftima hono kanko Brice o liggi ngema ɗum noon hawnaki kadi ma ɓeydo tinnude hono kamɓe militaire uji ardiɓe toon to Gabon pour wiide wonde koɓe jogui position hankkadi légitime ɗum noon ne wayno ko gabonnaɓe cuuɗima yoɓe continue ardade leydi Gabon taw ko gardinoɗo ɓo hono Brice Olivier ngema kañum hoore won tan ko civil so tawi noon neɗɗo goɗɗo suɓama kadi ene wayno hawnaki ɗum ɗo foof ma wallu wiide wonde ko woteji ɗi no jaari ni jaari koye lawol kadi ko hunde lerde ɗum noon hande tugnade kadi habaruji gommiɗi toon ene wayno ko bureau ji ɗi fof gudda ko 20 heures heure mabɓe local toon en ɗamina kadi ene wayno ko maɓe jaltina résultat ji bureau par bureau maɓe jaltina ɗum e kadi procédure buji ɗi fof yimɓe ɓe ganduɗa observatoire uji gonɗi toon taw ko observatoire uji candidat ji ɗi e représentant ji observatoire uji international kañum fof ma ji procédure verbal ji ministére de l' intérieur mo Gabon o ƴeftani date holde chiffre uji globaux ji ɗi chiffre uji total ɗiɗo woteji jaltata ha laaɓa tugnade hande ko ɗaminani hen siba wonde ko ɓuuri hewde liggey mabɓe oɗo saha joni ko numérique ɗum noon ko ordinateur uji hawnaki ko wayno résultat ji ɗi henna andude ɗum liggey mabɓe ma ɓeydo yawde andaka noon hol date mo résultat ji final jogora annoncede kono noon ɓe wiide mabɓe ɗum jogorani ɓoyde habaruji men international toon to Mauritanie cakkitortoɗen ɗum noon no tugnade kadi kanko biyeteɗo Oumar El Hadji Thiam wiide wonde ko sibabude ɓeɗo étranger ji walla yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe leyɗele sibe safari en yaltinede toon to Mauritanie addi caɗele économique mawɗe ɗon toon to Mauritanie ɗum noon e tugnade ko teskita oɗo saha joni ko fati tan liɗɗi tan prix ji muɗum monti tuggi 30 à 50%. ɗum noon e wayno ko liɗɗi ɗi han sahaji to ɓurno webde dañde watti natti wodde ha hande wiide mabɓe tugnade kadi enquête moɓe mbaɗi kadi taw koye journal crédit waɗa ɓe mbi wonde ko won liggueyaji kewɗi kamɓe e yimɓe forçaɓe yo jaltu Mauritanie ko kamɓe mbaɗanno ɗiɗon liggueyaji noon ene jeeya hen liggueyaji ko wayno maçonnerie en ko wayno guppugol en ko wayno lawƴugol en ko wayno commerçant ji tokosi ko wayno awo en ɗiɗo liggueyaji fof ene wayno ko caggal kamɓe ɓeɗo wonno liggotonoɓe ɗiɗo liggueyaji ɗeɓe pourcent jooɓe jalti leydi ene wayno addi caɗele mawɗe saabu liggotoɓe muɗum ngala wone mabɓe kadi hande ene wayno ko kulol woni wonde natti susde arde ɗiɗo nokkuji ɗi liggoto noon sibabunde hulde oto nanguede donc won commerçant ji hande no continue wiide wonde ko hawnaki kamɓe laamu ngu henna won peeje mabɓe ɗum joguino ko wiide wonde koɓe jaltina ɓeɗo henne leydi won gueɗe ɗe regli kono noon ɗum ko hunde nde ganduɗa henno fuɗɗima joni tampinde yimɓe ɓe ganduɗa henno yahoɓe ñande fof toon to jeere yahoɓe toon to nokkuji ganduɗa taw ko ɓeɗon sibe sahari en gonanno wawi wonde fof ne wayno ko haysunde ko haralaɓe ko fati e économie walla même commerçant ji simple ko kalata mbi wonde ko ɗum ɗo fof e hawnaki ene wawi taw ko inflation goɗɗo hande e aduna he
kono noon e wayno ko kamɓe ko ɓuri hewde commerçant ji walla ko ɓuri hewde consommateur uji toon to Mauritanie ene wayno oɗo sadio takki ko laamu ngu en sibabude peeje ɗe jogui yaltinde yimɓe immigré ji e jeeyaɓe leyɗele subsaharien ɗum noon tan e jeeya hen ko wayno Sénégal naɓe ko wayno Mali naɓe ko wayno Côte d'Ivoire naɓe ɗeɗo leyɗele takkodirɗe Mauritanie walla wonɓe diwan Afrique de l'Ouest. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar haɓuji min jogannano ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi siftinɗon tan hannde ko aset 12 lewru avril hisanɓe ujunnaji 2024 on jarama hen mbaalo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.